الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tulde dubango e onon ɓe ɗiɗo groupeaji whatsapp groupeaji nafoore mere andu annabi ma andu diine ma toppiro haaju ma hande ñalawma o arde ngata piɗen ma pecca la ilaha illallah keɗe ko jomiraɗo subhanahu wa taala jangti deftere teddunde أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر ceerno Ousmane so jeygol addama woɗ capan jeɗɗiɗi guinol oɗon gandi ko neɗɗo wiyata oɗon gandi puutude hooram ko wiyata oɗon gandi mo sukkaki almustafa sallam ko wiyata jeddude Allah ko wiyata ya laytani qaddamtu li hayati e hanino mi ardini mi gonɗini mi golli hay naɗo aljanna ceerno Ousmane nimsira wiyama on ɗon garɗo dargue gurdama fof ko cujir o sujjitani mo nimsir hanino gurdam fof koye dewal Allah mbanmi ɗum hanino mi ɗoftimo almustafa sallallahu alaihi wasallam hanino mi waɗani kaari giɗo ɗum noon namde hoorema waɗa ka premier wonɗo gonɗa premier ɗo guiƴe datma fof hoto daɗe e hulde Allah e mbiɗan ngal panugal to Allah ceerno Ousmane yarate ko ɓernde hoto rew wuro so wuro moƴƴini moƴƴina so ɓe bonni wiɓe ala mi yadane mon saabu to gaskato ñande piɗeli gatate nde ñande yummira dogata nde ñande babira dogata nde hay goto daranta kom wuro daranta kom parti daranta kom tariqa daranta kom daira daranta ko ceerno ma daranta kom adama itto dogde bamum yimɓe fof wiyata hooram ñanden ko almustafa sallallahu alaihi wasallam tefantuma bandiraɓe sehlaɓe ɗum waɗi kanko kalten en paye sira makko andu diine ma bandiraɓe julɓe en kaali wi Abdoul Moutalib maayi Abdoul Moutalib wi ɓiɓɓe mum yo goyemi nana goyemi anda sa yiɗi andude janaysa ma ƴeew sehilaɓe ma tawi ko joom buuba en yew lelele mbaɗantami ɓe gon sehilaɓe ma ko ɓen garta e janaysa ma simmotoɓe yamba ko ɓen garta e janaysa ma yimɓe moƴƴuɓe ko ɓen garta e janaysa ma ay aroɓe salmindema hôpital ɓe ɓen goni sehilaɓe ma almaru ala dine khalili falyanzur ahadukum man yukhalil neɗɗo fof koye dine bandum woni mo jiɗɗa fof on gondata darde ɗum noon suɓa mo jiɗɗa fof an ka hor a forsaka hay diine ɓeeɗa sa welama gogna sa welama mbasa gonɗin kono noon résultat ko laakara bandiraɓe julɓe o fayito aba talib almustafa sallah sallam oɗon gandi abou talib e abdoullahi bamum almustafa sallah sallam kamɓe jiidi yumma e baba kamɓe yummaɓe ko fatima bente amr ben aïd ben abdou ben imran o ko mahzoum ɗum waɗi abdoul moutalib wasiyima yo abou talib ƴettu almustafa sallah sallam oɗon gandi gonɗo bamum ali ko abou talib oɗo e sukaɓe fof idinade dine ko ali ibne abou talib bandiraɓe sehilaɓe nden o yiyato abou talib hankkadi omon toon waji goto ari ndeysan ko leñol wiyel lahab ɓe asda chanoua ɓeɗo ko ƴeew soɓe jii sukaɓe joni ɓe ƴeewoye mumen mbiya ɓeɗo sukaɓe guello cukalel nde no waɗi barke guello cukalel en jogui futur en jogui moustaqbal so ɓe gari makka joni yimɓe fof gadda ɓiɓɓe mumen ɓe ƴeewani ɓiɓɓe amen hay goto anda ko wirni kono yimɓe jogui ko wiyata firasa ko woni yimɓe hayso miijima hunde ene heewi waɗa ɗum ko Allah rokkat ɗum neɗɗo miijoɗa neɗɗo téléphone ma walla miijoɗa neɗɗo jeeyaɗo wiya ko waɗi ɗum fof no waɗa eɗen gandi Ayas
Ayash al-Hakim walla qadi Ayash en gandi qissaji makko kewɗi qissaji kawnide oɗo wiyata ko Aif ɓeɗo gon ƴeewoɓe way kono ƴeewoɓe ni goto mabɓe ari Makkatal Mukarram Quraysh fof gaddi sukaɓe mumen ƴeew ɓe gilla cukalel hay goto anda ko wirni bandiraɓe julɓe ha yimɓe pamanere toɓɓere Allah wi qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun hay goto anda ko wirni won yimɓe so ƴeewi koyɗe jii koyɗe mbiye ɗeɗe koyɗe ɓeɗen jiide Osama ibn Zayd e Zayd ibn Haris ene lelde ene cuddidi waaji goto ari wi ɗeɗo koyɗe ummi koye ɗeɗo koyɗe nelaɗo welti ñande hen Zayd kañum ko boɗejo Osama ko ɓalejo sabu yummakko ko Barakata ibn Ayman ko ɓalejo omo ñingirtine wiye oɗo wona ɓiyiko nde oɗo ƴeewowo teskotoɗo wi ɗeɗo koyɗe ummi koye ɗeɗo koyɗe nela sallah sallam welti hen no feewi omo andi ɗum ɗo joni so Allah jaaɓi ƴeew ko al Mustafa ko nelaɗo kono ɗo o ñawani kanko o andi ko Allah andinimo sona ko Allah andinimo o anda al Mustafa sallah sallam ɗum waɗi o namde namdal o deƴƴa ha kabar ummo asaman o haalne o wiyata ko Allah wiyani nde wonomo andi Allah ko Allah wimo walaw taqawwala alayna ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin wallahi so haali o wi Allah wi taw Allah wiyani o wi Allah wi taw Allah wiyani ko ɗaɗol ɓerta makko taƴete en nani ñande haran yimɓe kala Allah wi nelaɗo wi mbaɗe temedere qul huwa Allah mbaɗe lacciri mbaɗe ga fino mbaɗe ɗum la ilaha illallah muhammadur rasulullah won biɗo ni ñande haran wona ñalamo kortere ko ñalamo suna ɗum ɗo ko ƴettotoɓe sahabaɓe kalata ndeɗo haala kaɗo haala en mbawa haalde ɗum ɗo bandiraɓe ngare ƴewteten ko kalten ko ngara ƴewteten ko tindeɗen ko ken namditteɓe ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kala konngol kalɗa moƴƴere bonande ma taw ɗum lakara wala hawla wala quwwata illa billah ha tengte wiide Allah wi taw Allah wiyani nden sukaɓe gaddama o yi al Mustafa sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wirna kodojum ƴetti ɗum o wi hol cukalel gonnegel ɗo ngel won hol gadde cukalel gadde kam cukalel ngel ɗo cukalel alhaali mum ene mawni bandiraɓe sehilaɓe Abu Talib yi suuɗo yimo o suuɗa en mbino ɓe jiiɗi wujjude mo gila won cukalel o yiɗa wujjede kadi on maayi al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɓen gandi woni gandi valeur makko jiiɗi hay wujjude ɓandu makko bandiraɓe sehilaɓe sallallahu alaihi wasallam nde ɗo dañi duuɓe jeetati mbiɗen ndeysan Abu Talib ndeysan ko commerçant ene yaha to wiyete Sham to wiyete Syrie hande o nera sallallahu alaihi wasallam ndeysan are nangue makko taw o pari hen kadi ndeysan ɓernde makko ƴeefinde ɓernde makko dilli ndeysan korsa gilli wono gonɗo Abu Talib o wi wallahi mi opparama ɗo an gottat komi naworomo ƴeew o nawarani ɓiɓɓe makko kono o nawori al Mustafa sallallahu alaihi wasallam wallahi ka jaaɗo o mi wonta oppe han kadi kala ɗo jaami mi nawirta an al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɓe jeeyi ndeysan ɓe ngati wiyete Busra Sham waji goto chrétien nan ɗon woyɓe bandiraɓe ngare hande mi waɗi invitation mi invité on hay goto hetede caggal onon fof ngare ñaame ɓe mbi inda ko hawni i oɗo meeɗa waɗande en invitation o invitation komo hokkoyi yi ɗum de ko alhaali mawɗo mara wonko yiyamaɓe bandiraɓe sehilaɓe eɓe gonde al Mustafa sallallahu alaihi wasallam oɗon gandi qissa Bahira wona hande kalte ɗum ko janggo jokketen qissa o ha kaali oɗo chrétien oɗo mawɗo chrétien holko haala e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam oɗo mo ganda mo ɗoftaki ɗum nimsitu janggo ngata fiɗe ɗum ficci bandiraɓe sehilaɓe yidde jawdi yidde ardade yidde mantede yidde rokkede yidde batede oto bonni diine ma ananani ko joni kaɗɗa e kalɗen ko ya laytani wa yaqulu al-kafir on jedduɗo on ko yata wa yaqulu al-kafir ya laytani kuntu turaba la ilaha illallah hoto hol wuro hol Allah jomiraɗo subhanahu tagɗo wuro o taga joom wuro en arsukuma ko Allah rokkatma ɗum sa teddani to Allah a teddata e yimɓe ɗiɗi walla tati so almuda daɗi hen o malama yidde rokkede yidde mantede hulde ñiŋede sa dañi ɗum almuda a rokkama ɗum a malama heɗo janggo gato fiɗen ficce la ilaha illallah wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا لا إله إلا الله
oɗo toon johor mo ngata fiɗen makko ficcu wi hanino mi yaade rasul mi ƴetti tariq rasul mi ƴetti sabil rasul mi ƴetti lawol rasul mi ƴetti sunnat rasul ya laytani lam attakhid fulan khalil hanino kaari wona sehlam o wona giɗam mi andamo min jiida tariqa min jiida lawol min jiida daira min jiida haydara min jiida fedde min jiida parti goto fof ƴetto goɗɗo o goto fof huuɗo goɗɗo o ko dila kara way bandiraɓe sehilaɓe ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار مؤمن آل فرعون كنون وي تود أرتي أيبه فستذكرون من شفتركوا كالا نوميكو فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ko kalata ko ma en ciftor enen fof baajiɗe e baajat tindi tindal enen fof ma en ciftor yo Allah suur en aduna lakar walhamdulillah rabbil alamin